bandiraɓe musidɓe tedduɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe e yeeɓoɓe Ayawo Pinde TV e yoga e ayawoji eɗen ɗo e galle musidɗo men galle Aboubacry Djiby Sow walla Alaji Boubacar Djiby Luwade Sow ko gaynako mawɗo nder aynaɓe ko Allah wela wiyo wano wayni wona ko faggita kadi koko wonta to banggue kosam e ƴiƴam kala sababu men e makko caggal ñalɗi men faygo waɗaɓe e gueɗe kewɗe ñamgolluji ɗe o hewda to banggue gaynaka e tampere makko e gaynaka e pellital makko e cuusal makko e casal makko e fimde makko hande kanko mbaɗen koɗo galle kono ko kanko tawɗen e galle makko ko galle men ko galle makko Alaji Boubacar Djiby Luwade hande kalten makko ko sababu jaadu mabɓe Brésil no ganduɗa adama jokkudal leydi Sénégal e leydi Brésil jokkudal banggal fayida ha tengte ko fate banggue gaynaka ko ɓuuri heerade addoyde awdi nayyi ɗi ganduɗa ko concinoji e gay ɗi ganduɗa ko pattam lami ittuɗo men toon arde ga watta e nayyi men he gam dañen fartange taɓal ko fate gaynaka kessa en jetti Allah ene laaɗo en jetti laamu leydi Sénégal en jetti kadi mo ganduɗa kañum woni Harouna Abdougalla Dialalo e Aliou Dembo e dendagal dental mabɓe ngal ɓe mbaɗi Aboubacry Djiby Luwade ko gonga ka tampuɗo janɗa ko Brésil janɗon ko ƴewode nayyi holko tawɗa toon to banggue Brésil holko jiiɗa toon ko mbawɗa famnude bandiraɓeɓe bisimillah caggal yettude Allah e julde nelaɗo Abou bisimilla ma no mbiɗa ko galle men wallahi galle ko galle men enen ndendi wona hannde e jinmi wiide bandiraɓe aynaɓe ken aynaɓe min tawoyno ko aynaɓe kono min mbeɗa yii ko ñihimi toon feewi e gaynako mbeɗa yii ko ñihimi toon aynaɓe ñiɓɓeɗe gotel joguiɓe kala ko miijuɗa e gaynako en jogui litar kosam kam koɓe yawtuɓe ɗum saabu kamɓe pewnata koye mabɓe jamde kamɓe mbaɗanata gueɗe mabɓe foof ala koɓe mbaɗanto kamɓe ɓe ngala koɓe pawe laamu ko kamɓe ligganto koye mabɓe kam mbaɗanta koye mabɓe kamɓe joɓat ampulyaji mumen ko heewiyama toon tawi ko moƴƴude nayyi e fewdude ɗumen eɓe pewdi eɓe moƴƴini te naggue fof ge memɗa sa welama an tawi aɗa yiiya bindi sa yettima machine ma andu ko hol lasile maggue holɗo ge jeeya nde jibina nde yummu e nde bamu ko woni bamuɗa hono woniri ha gasa ɗum ɓurmi tengtide ko jiimi toon heddi kadi ko faate gaynako mbo remata min mbiyami yatta kessa komi kalannoɗo ɗum kono kadi mi yeehi ha toon mi yii ko kalannomi ko mi yii ko woni yeeso mum saabu kala koɓe ñamminata nayi ɗi kamɓe ndemata gila e beele mum ha e makka mum ha e fof mum fof koɗo mabɓe ɗo woni kayen pewna kayen ndenden ɗum mbaɗa ɗum mélange totta ɗum nayi ɗi te tawa ala hay abbere wona ko condi tan gondude hoɗo nayi ɗi totteke hen ñamata jamma hen ñamata no ɗi kewɗi e no ɗi pamɗi ala hen nagge duriyata ladde koɗo gotel ɗi goni saabu min gari ɗon Sénégal so wodi ko 150 nagge gay 100 e 150 debbi kono min tawi ɗon wajiɓe ene coodi ɗon 4 nagge ɗin ko nayi tew kersatiɗi ɗi ɓarna caggal leydi saabu so wona ɗum nayi men ɗiyata toon o arde kono ɗin batten to arde hande ɓaade ɗin ɗon koko irde haaldede ha jooɓa kadi ta ɗin jahata ɓen ko Sénégal naaɓe ɓen ala ɓen gona serdannaɓe ko koye leyɗele arabeɓe ɗe nayi ɗi toon payi ɗin ko toon payi ko coodaka nayi tew tan kirsoyteɗi ɗin ko 4 min tawi en paltan darande wi ɗiɗo mbaɗata embarqué ha kaljet so caggal ɗum nayi Sénégal ni ɗora ummade toon gona e arde kono tawi ko gaynaka jooɗ ko joɓɓo ko ina toon ba wawi fof kadi yo eta an yiyede koɓe jogui ko gaynaka noon so tawi yiyata bindi ina heddora jangde ina heddora ha heewi saabu kala ko wonɓe nder ɓe nane bureau ji ne kutoro kala waɗɓe bolɓe gaddi gartoto ɗumen guila e comptable uji ha e hunde foof kala nagge soɓe jogui ko appareil ji sa fawi appareil o e nagge Allah haalanma numéro muɗum way tan kono pawa e junggo e appareil ndiyam yalta walla goɗɗum sa fawi hen appareil nagge tan eɓe gandi gueɗo ko jibini ɗum
on ala to mun ala gamu so gede tan ganduɗa kewɗe ɗe miijaka ga ɗi cuwaga tolnade yettade kono yo yimɓe mbaɗ jaɓɓal tiɗgal so mbaɗi jaɓɓal tiɗgal yama ara kadi wonko beddotomi hen ɗum ɗo gongel ɗum koto banggue Haruna en heedi yoɓe mbaɗa feere ɓe nawa toon modaji ɗi keble toon garaga belma so keblama mbawa yiide koɓe jogui koɓe mbawa artir ɗum ga surtout ɗum ɗon ko hen jeeya kala halɗi kam yo coodoye kono so ɓooyi siken coodi ha wonɗo tolnoto mbeɗa andi ma darto kono kam heblede ko faate gaynaka ko yimɓe ɓe foti waɗnede hebla wawi heblede noon ko janggoɗo on foti yaade toon mo janggani so yeehi toon nene gonga ma wonko yii ma wonko andi kono noon ma wonko heddora saabu namni ko doctoragal namni ko hunde foof eyyi ɗum de woni ko jenɗen en ngal dawal Boubacar haali joni a yeeɓi pinal Brésil naaɓe walla woɗeɓe to banggue gaynaka humpito mabɓe e softede mabɓe e karallagal mabɓe beele onon ala koɓe jeeɓata mon hay soko seeɗa onon ɓe ganduɗa ga gummi ɗon te onon ɓe on janggani ɓe eyyi Brésil wonko min jeeɓi hen ko heewi mi idimi yeɓde foof ko joom nayyi ɗi no foti ni ko jogui ko tawta ɗum pantalon e simis nani ƴeewoy ɗum nani ƴeewi ɗum beele yari nani ƴeewi ɗum ɗo beele ñaami ɗum guila men gari ɗon somin gari ɗon tan wiyete ko yo hetɗi e nayyi suwa arte walla wiya yo heeti guese suwa arte min patɗuma ara kadi liggotoɓe noon liggeyo wawi juɓɓudi guila min ɓaymi ɗon faltade min paltimi ɗon ujunere capan joyi naggue dariɓe ne cogga nayyi ɗi yo jaltu jofde hamin jiiya beele moƴƴi ɓe konngol goto mabɓe meeɗa nanede hen mawɗo e cukalel ko mawɗo goto tan haalata ko kañum kadi haaldete kala kadi ko wi kadi ne heddi hen on banggue mbeɗe ñeehi ɗum saabu gardiɗo tan ardina accira noon ko kañum ko waɗi so moƴƴi ko kañum so goɗɗum ala hen ala kam mbiyowo wayni walla watini on banggue mbeɗe yeeɓi ɗum yimɓe saabu mbeɗa yiiɗa yimɓemen manque mawɗo jooɗo walla gardinaɗo haala gadda hen konngol ma min goni ɗo gonde mabɓe balɗe tati ɗum kam ko guila suuɓa putal ha mutal saabu garɗo 8 heures woni ɗon ha ka 5 heures walla 6 heures ɗum ko puɗal ha mutal kono hay goto mabɓe gabɗa sona wiyede nanu ɗum yaltin ɗum ɗum ɗon kadi ko jeeguimi e ko jeemi e mabɓe ka e ɗen ɗon golle kamɓe ɓe jeeɓani gandal moon seeɗa noon ko gandal fina tawa kamɓe ɓe janggi koye école aji e université ji onon jangguɗon ko jibinede hen tawɗon ɗum e mbeɗa andi wasta won koɓe ñeehi hen saabu heewi ɗumin gari hen ɗo sa'a foof o goto mabɓe noddami wiyami an aɗa jogui nayyi beela nayyi ma hono mbayi mbi mbiɗa jogui nayyi namdal ngal heewi mbiɗa jogui no kayitam pinggu ittumi kollumi hen goto wiyey mbimi mbiɗa jogui ɗum wi on noon hono jogorton ɗum onon gara ga mbimi estimation min jiilato kalali goɗɗi ɗi jiida e ɗimi jogui ɗo kalami ɗum noon ɗo ndewmi kala hayli ha coodmi kala hayli ha na am puɗɗi waylade kono mbeɗe yawi mbeɗe yiiɗi ko ɓuuri ɗum ɗon kono fof ko ɓuurmi ñeehede toon fof Abou ko pewdal ngol koye men jaɓde ngol eɓe ñammina kaake men wona seeɗa noon waɗa ɗum koko heewi ɓe joytaki e laamu ɓe joytaki hay goto hay laamu ɓe joytaki laamu ka yowite mabɓe ko laamu yowite mabɓe ko laamu yowite mabɓe kamɓe ɓe joytaki e laamu kamɓe ɓe joytaki laamu yowita mabɓe saabu emploi aji mabɓe fof ko kamɓe jogani docteur mabɓe kamɓe jogui haydara ɓe joganaka ɗum kam min namni wiya haydara ɓe joganaka ɗo ala koɓe jodina sono laamu arde ɗon heeɓa hakke muɗum jooɓ impôt ji mabɓe walla goɗɗum fawodira e naydal Boubacar no wawi nde han toon nde haqqille ma ne yeddito so wone laamuji walla technicien ji wiyoɓe mbaɗen gaynaka mbaylen ndemen seeɗa mbaɗen ni battani hono ko jiiɗa toon ko ha ina saabi hakkude remoɓe e aynaɓe ne kewi gacceɗel no fewi nde jaaɗa jiiɗa ɗum joni nde e sa arti hande hol hakkille keso mo jogorɗa eyyi min komi kalannoɗo saaha foof yo aynaɓe kucce mbaylani gaynaka noon wawa aynu wonde gaynaka tawa remani ala kulli haalin ma gonɗi ɗum hankkandi mbiɗa miijoɗi komi kalanno ɗum ina wonno e ɓernam mi ɓeydima ɗum kadi gonɗinde tawi tan gonɗinde kam yo beela ndemani mbawa aynu pewna hoorema jaɓde mi ɓeydima ɗum jaɓde
won wiiɓe amen noon jamde ɗo wawi wadde ɗo wawi dañde matériel ganduɗa tawi ko sakuji jamma poɗɗa jamnu sappo pewda jamde nde kolleɗa no watte pewda jamde taw sakuji sappo o nakuji nogas ɗum de taw machine on wawi ɗum fewnude eyyi minen wiyan ɗum no woodi mbimi ɗum kay tawi no woodi ɗum kam minen ɓuuri amen wadde arrangé ma andu tan ɗo poɗɗa tawa wiya ene waɗa usine mawɗo kam wona hunde wemde to bange goɗɗo laamuji men ina kolla ha tengte Sénégal to bange hafiji jawdi ndi hafiji ɗi kodi daaɓoji jawɗele men so pingama ko ni mbata walla ko ni mbatata holno jiiɗa cellal mabɓe kamɓe eyyo min gari ɗe min jii ɗon nayi bon dafayɗi batayɗi min jii sabu ndi nayi ɗi gone yalta tan goto fof wone jopade hen ɓurɓe seɓde ɓe nandani an ɓe kamɓe ngenagge de ko badague walla ngue ko ɗum ɗo kono kam sa yiɗa ɗi mbaɗa kono koye ɓe ƴangjaki hen haydara ɓe mbi amen ɗiɗo haade majji ummade ɗo hen naggue fof beele ande beele ko selli walla sellani haade mum yaade rewat ko laaɓi hetti état Sénégal eto banggue gaynako no wayi ni jaɓɓal maɓɓe ina fengiɗi wasani koɓe mbaɗi wiyani mbaɗani kono ina fengiɗi ko yimɓe ɓe poti heblede na gaynako gokka ko jiidani kaɗo gaynako ɓe eto ɗum wadde te kadi yimɓe so dañi nayyi ko tawi ko kilo tew tan jeeyata ganda litre kosam cuwa won aynaɓe gaynako nde wonata gaynako ma anda litre kosam holko jarata ton foti wawa ɗum yaltidde ne yeeya kan nagge nge sa yeeya nagge ɓeretege goho ɓiyumma yawma mum tawa tak nagge jamteke ɗiɗi maga yaw reftede wadde jamde wona sera e nagge wona sera e joom nagge wona sera e nagge te kadi jamde so tawi tan ka coodowo a yiyata hen ko fewma ko rima andu kay kono yimɓe mbaɗata daña fewnande koye mumen jamde tawa ko poɗɗa aɗa wawi wiyede sakuji sappo jamda walla nogas jamda tawa aɗa wawi ɗum fewnande hoorema gadda matiére uji ndinna ɗum irtira ɗum totta kaake ɗe tawa no wawi ɗumen nafde ɓuuri noon ko jiimi ko ɓuuri hewde matiére uji jogui to ɓuuri won tengti o ko jamde makka machine fusata ha ɗigga wadda gueɗe goɗɗe hunde fof adde renine hen nayi ɗin totte ha ina waɗi hen hay hoɗano hen kono unete ha ɗigga totte morleta kam wona commercial ko noon tan tottirte no waɗa raffiné ɗo tan tottirte Boubacar to bange a haali joni aynaɓe mabɓe kañ jogani koye mumen beele ko hewde jawdi ndi waɗi ɓe jogade koye mabɓe walla ko jogade miijo e anniya e cikkuɗa ɗo e Sénégal beele won jagaji gonɗi ɗo ɗi jananɗa ko jogui ko ina mbawi etade wadde hono ko mbaɗi ko tawa ñagaki laamu ina wawi wonde so tagui min wawi wonde aduna ko ni no mbirata aduna continuité ɓaade continue noon a fuɗɗot tan woɓɓe gari jawteno kono noon ɗo ko Sénégal yimɓe gami goto foof ɓornoto ko wotte mbo wona jiiloɗo jawdi wotte jiiloɗo jawdi neɗɗo fotani ɗum ɓoortu foti ɗum ko ɓornade jamma e ñalawma saabu hande sa wi ɗo gaynako yo rem tan wiyanma mbaddanmi ndema te kakeɗe wondi ɗe mi haalani yimɓe ɓe mbimi tan kakeɗe wondi ɗe fewdata tan ko remanede so foɗɗonoma ha watti wadde tan mi sikki tan so mi ɓooyi wiide 100 fof gaynako so 50 ndemi jamde so ɓooyi usine ɗi daroto saabu kala demɗo ma rem ko wawi jamnude kayko mum heddo yeeya walla goɗɗo rema yeeyere jamde ɗum ɓurata webde kono noon holno yimɓeɓe mbayi ɓe miijaki ɗum feccere en waɓen am miijaki ɗum mbi ko gaynako madara no heewi caɗele mbi beela nayyi fof mbawi uddede saɗa uddanayi kay hebloto jara ɗum ɗo seeɗa hande janggo ari mbaɗa ɗum ɗo nanna kadi coñoya guese gadda totta ha ɓooya ganda daroɗi ɗa nafatma noon ɗum ɗon wawde ɗum hutorade tawa aɗa jogui kosam jalta jaam e nayyi he tawi no kosam no yalta e nayyi he tan aɗa heeɓa aɗa daña hen yeyde may dañi ko jogɗo emploi ji ko heddi ko hayso tewo won bénéfice ma ha yeeso kadi ko bolo to bange ɗum a yii yimɓe saaha soodoɓe gaaɓe no mbiya gayɗinɗe ɓe tidde walla nayɗinɗe ɓe tidde seeɗa fawade ko jiiɗa toon ko ene ɗum gollani e tampere wonde hende beele aɗa yaade ɗum tiiɗi walla ɗum tiiɗani gayɗi tawi koɗo yarata ɗo hande gayɗi tiiɗani ɗo jarata hande
jarta ko million e temedere nogas ɗum verserte ɗo min mbir sikka million e temedere nogas ɗum wonande ngaari tawi ko nagge million e caɓan jeegom tawi ko nagge million caɓan jeegom nayi nani toon bersanoji toon nayi ɗi nani en jibini sam min gacci ɗon heccanke ma won gooleje nogas woni hen jibinade gila dabbunde en ken jeeya joɗɗo nagge fof so tirage mum ari ka heɓat nagge ngue noon heɓata ɗum kamɓe itta goolo gaccata eyyi ndeɓe jeeyi gila noktude jeeyande yeeyande en hanti goole jibinaɗe ɗe fof ko nder nayi he jeeya ko nder nayi he jeeya so min tawi ɗon weegi heccanke tan en jibini kono nayi ɗi gaare limede nde weegi ngue addarani wonde ɓiyu gila waɗi noon ko dañƴe goole dañƴe lebbi nayyi walla lebbi joyyi ɗen fof ko hen jeeya kono ɗen ka addi tan ko nagge en kalli joni jagaji ɓe Allah luɓo jawdi ne jogui yentude pelle aynaɓe ɗe keewi dente aynaɓe ɗe keewi Boubacar Djibril Wade yoɓandani aynaɓe keewi pelle kese kiiɗe yimɓeɓe so kalisaji mbaɗi donki yiide hol konngol men ɗum ɗo ha mbawen ligganade koye men dañcen goɗɗum mbasen yewtade laamu aɗa andi pelle aynaɓe kalɗa gonga ɗe keewi o adi dottotomi ko caggal seeɗa Abou nder gaynaka ka ko woɓɓe joguinoɗo ina gaddo e nayyi nden addetenoɗo temet tati nagge Allah wayɗi ha are laamu Makki o watta e juuɗe fulɓe waɗa kadi nayyi ɗi ɓeyda hayɗi keeɓi ujunere hitande fof ujunere nagge en foti toon addede wadde on ɗon banggue ɗo nayyi ɗi poti addede ɗo ɗo yimɓeɓe poti ko ƴewde hakkillaji mumen ƴeewa nayyi ɗi beel maɓe nafta ɗumen ko ɓuuri ko kono kam min ko mbiyata kon saɗi min saɗranimi ƴewmi ko gandir sodato eko nawata e addatani ha ɗo ko wona kalisal pamɗo kal te gayi ɗi kala ko jeeyaɗa ɗum ina jari kala ko coɗɗa ɗum ina jari ɗum hol ballal pelle ɗe mbiɗemi joni pelle men ɗe to banggue ndin juɓɓudi saabu won e nayyi he gaddeteɗe ga henna joggal ngal kadi yimɓe donc jogaɗa ɗum joggal pewgal hol wasi panta e mabɓe ɗum eyyi fati pelle ɗe nen kewɗe jilorɗe kalis Abou tawi en kalat a waɗat ujunnaji caɓannayyi cooda kartal nogas walla nogas joyyi ɗum fewdirte ala hen jawtugal caɓannayyi jeeya carte ɗe kartal fof temen nayyi walla kartal fof temen ɗiɗi aɗa fewni ujunnaji sappo kartal mbiya ka mawɗo aynaɓe tawa Allah en seedi a wona hay waɗa gayna mawɗo aynaɓe jogoto ko syndicat so yimɓe joguima caɗele tawana ina mbawi ɗumen yoltande hujja so joguima hujjoji tan mbawi yoltande ɗumen hujjaji mumen kono tawi ɗum ala pelle gay aynaɓe ala koɗe pirti ndeɗo fedde waɗande noon kam ha dari woɓɓe nani corni juuɗe mumen less ina gulla ina mbiya wayini min de mi yiyani ko bonni jimi ko pewdi wondeɗa fodde addoɗa nayyi eyyi ndeɗo wondeɗo addoyɗo nayyi min de mi wiyani neɗɗo wata yaah kono mbeɗa andi kam ko yahay toon ko ɓuuɓani te koɓe daariɓe pat minen yaaduɓe mabɓe ɓe mbeɗa min jogui hen sahili bon kono kamɓe ngala hen sahili wonno ko yeeso tan ɓe jaari hen mi yiyani dal ɗum ko Harouna e Aliou Dembourou tinni yimɓe he eɓe daari hen darde tende mbeɗa min nanɗon no critication ngaji ha heewi wiya ɓen nan jogui ɗo nayyi nawama gaddetake wayni watini bon ɗum kam ko wiyano hen ko ittima min nde haalate nde mi addu kalisa bersumi bon woɓɓe berse dowam ha heewi jomumen jooɗi no golla mbino men gayi ma gar mi andani garda kesa Allah waɗi ko hoddiraɓe jawami en jardumen kono ko jimi toon ko golle mawɗe e caggal ɗum kadi ko darde tinde wawi ɗum jogade ha ara ɗo yete wona seeɗa wona cakal jogade ɗo haydara naggue e neɗɗo ko waɗe wono wurdema France walla jibinedema Amérique sa jaaɓi waade no foti waade ni tan a wawa ɗo tawa ala caɗele saabu nayyi ɗi so ɗi gaddama ɗo mbi wonnoɓe kaalen en hecci mbino men ala min garam rawande en ari balɗe 5 min mbatte nayyi guila ñanden haydara way tan kono wano waylaki sono ko ɓeyde muɗum so neɗɗo wi kam gayi ɗi mbawa ga wurde ɗum wona ɗi min keeɓi ɗi ɗin kam no mbawiɗo wurde won nayyi ɗiɓe kalat toon mbi mbawa ga wurde mbawa gore wala ko neɗɗo nagge ngen namni e ko kosam ko namni ko foftere e jamde nde namni nde daña nagge litre 15 kikkeɗe ɗum tawata nagge nge foftoyke kono nagge yange jiggoyade hoɗo jiggoyo ndiyam jiggoyo hoɗo kosam mum yawata hewden fewi
sabu foti hen ƴettude waktu mum dora ko dorata ɗum wadde mankat ɗum woni ko mbiyata ko nayi ɗi ko wiyete kosam ko yiyetake e wiyete kosam ko yiyetake kono noon nagge humange wayni e nagge yahange koyɗe muɗum mbayni jiidani haysa jaɓni ɗum ha haari tawata ko tampere en hedde muɗum so yeehi wonko ustoto e mum han feewi darima ɗo gotel are mum fof ko ɗon kadi heddoto e muɗum Mamadou Oumar de mo siiwe o waɗino projet ba noon o wi nagge yo ñaam ɗo woni ɗo a yiya ɗo woni ɗo tawa woɗɗani tawa ina toppita tawa peeci tampinta ɗum waɗa nangga mo sa yiɗi yitude nafoore muɗum woni ko mbiɗa ko Boubacar sen garti joni an ayi ko ngol woni gooma ya toon min ngol gandunno woni ya toon wallahi gol janggo somaɗo yaɗoto to mbeɗa yiɗi ruttade toon mi ɓeydo jogade ko mbiyata ko expérience ɓeydo jogade miijo manko ɗum tan tagi mi yidde yaade toon kadi ko jogade miijo wongo tan komi jarango so neɗɗo mbeɗa andi so neɗɗo yeehi hen hekka mo huuri ari yeehi so tawi ko yidde ma andu ko yiɗi toon ma dañ ko namni toon ma dañ ko andi toon e jeere he surtout ka kadi jeeheɗe may andu ko ɗe guuri toon gila e matériel uji potaɗi ɗi gonde matériel uji gaynaka fof may andu jiiloɗa ɗum haali kodi fayida nane wiide yo Haruna en ballu on sukaɓe men jaaha janggoya toon beele yaade no jiggo tan ina wawi wonde walla ɓurani no mbiɗa ni ƴeewen enen mbaɗɗen hay mbatta jiggade e meɗen eyi go tagimi haalde ɗum ɗon ko belma sukaɓe ɓe janggo e jaam so ari fuɗɗama kamɓe ɓe jaa hayso fuɗɗi ɓe jeeyi gacci ko 10 walla 20 tawi ko temedere yelete ɓe gacci ɗo 10 sukaɓe kontina hanti dañoyde ɗumen temedere sattata ɗumen kono soɓe tawi fuɗɗaka comme ɓeyta tan caɗele so yimɓe ɓe beela keble heblateɓe ɓe ma gona janggoɓe maɓe gona janggoɓe soɓe jiiɗi naftorade ko tiiɗi ko sabu il faut wonda gandal a haalinani pullo gayna ko fasnaki ndema ala nokku mo jaani hoore mum fewnani kayitaji an a fewnti kayitaji a waɗi feere waɗaɓe a fewni beele janggo ina anni e ma dañde leydi gondi walla yiilade fewnode ko joguiɗa ko nayi ɗi gaddata ɗi puɗɗo wurde hen kolla lawol e somi dañ min ko dottomi dow seeɗa bo min ɗo gonnomi enen gonduno ɗo pinmi jaami gaccumon ɗo mi waynaki hay goto mi fintan jaami goto fof suumi junggo e hundukko kono min nawimi toon yidde andude holko litre kosam jarata somi dañi kam on banggue kuccumi somi dañi litre kosam wiide kala modam kal jeɗɗo wiide ma ar wonɗo e horata ko ligguiɗa saabu jiimi ɓeeɗo en jogui emploi aji ko so neɗɗo ɗumnini moto mum yahata banggue goɗɗo on tan wonata jangga wona ɗon liggo goto fof woɗa heedi o wona e bureau o wona e oto o wona e remde o wona e fewnude e jamde wadde ɗum yimɓe mum beeɓani Diallo Amadou Alassane Wuro Bello o wi yinoma hedde huudalla e ko nandi hen eɓe ñeema eɓe jeemma to banggue darde ma e katantagal ma e cortal ma e gaynaka holko teskita ɗiɗo duuɓi ɓeyduɗa e gaynaka gaga ko tawnoɗa e galle bamma Allah Djibril Wade e min de idimi ko gandumi kam idimi addude gaynaka ɗo ko barigal ƴogowa tawnomi ɗo wonno ko wiruji mi tawama ɗum wiruji eggi woni sambarayuji tawmi ɗo kono min nde garmi nde natromi hen mbaɗmi sambarayi famiraji woodi no beñirimi joñmi ladde pewnami hooram barigal mbeɗe yarna hen wayluɓe jiiɓe woɓɓe jii godde ladde he ɓe puɗɗi he battede ko way noon batten ko wayi noon ha heeɓi ɗeɗo barole palesikaji saabu min pewdi saret min mbaɗe dow saret min tawi feewani min pewdi saret goɗɗo min mbaɗe saret less a fawat waɗat ƴooga ndiyam wona less bagage ma fawa dow taw ko fof ko saret goto wonti ɓokkitina kaake ma jaaha ɗum kam somi welama mi wiya ko min waɗi ɗum ɗo min heɓli min fuɗɗi ɗum ɗo e gaynaka eyyi joni hol wasi on panta e bandiraɓe waɗande feego waɗaɓe hannde holko jiyata e ladde nde no wayni e guesa mo joguiɗa ba hakkude ma e naymade ko jiyata hen ladde meɗen no wayni ladde nde no foti état ji Sénégal min dottomi ko ɓurmi siftorde ko 68 910 nden ɓurmi wawa teska tigui rigui guila nden jiimi ko parfoji ina mbaɗe hitande fof ɗi mbaɗe te parfoji ɗin ɗon ma wonanne hedde 4 métres walla 5 métres jaajeni muɗum
jooɗima hande hitande fof nani waɗe yoɓe laamuji ɗi mbaɗ feere hay soko nokku fof hitande fof daña rang kilométre uji sappo no soda ceene ɗe ɗum kam ina jeeyaka e husnatoɗo ko to banggue pafoji a haali joni laamuji ɗi ne wawi tawa toppitaki no poti toppitade ni aynaɓe koynene koye mumen no ponno toppitade ceerko laamu fof toppitade maire uji accuɗi haalade fuɗɗi somde gona e remde joni ɗi ho wiyandema e ɗum maire uji ɗaccuɓe haaladde sumi haalaɓe wona joni huɗo remete ladde sumi ko jiiɗa e ɗum ɗum andi huuɗo ka so tawi ɓe duttanto gonga ko joom fawɓe dépense mumen huuɗo ka kayen poti fewnu ladde nde saabu mi yii teskere naɓe wuuro birom caggal wuuro birom seeɗa ñande tade mi ummade ɗo mi yii eɓe ndemi ma won kilométre uji 4 walla tolne 5 ko goppuji ɓe ndemiri ɗum ha laaɓi ina waɗi tan ma won kilométre uji ɓe ndemiri ɗum ha laaɓi te ɗon ko sattanno faddade mi anndi ɗum ɓediri mi nanima anda kadi haari ɓulɓel ɓen kadi jimi ɗumen koye tiptoɓe ɓulɓel eyyi yii kamɓene kadi ɓe ndeman koye maɓɓe so yimɓe ɓe darima pewnani koye mumen maire yettatako toon te kadi joni remoɓe parfois ɓe ndemata ko 1,50 m timmata 2 mètres saɗi hen ko timmi 2 mètres waɗi timmi 2 mètres kono weeɓani te min jiyatnomi ɗo parfois ji ko 4 mètres walla 6 mètres walla pamɗi foof wona 5 mètres kam walla 6 mètres ɗum wonanno e joni noon sa waɗi 2 mètres ko nafata wawi ɗon sorte haydara wawa sorte ko aynaɓe ɓe poti darnude koye mumen nokku foof daro rema tolniɗo soro ɗon so suuri goɗɗo suuri so safara ari ma wonno heɓara Boubacar Djibril Wade yewta nde woni koye woɗɗoyde walla mbiyen gasi konen mbawa wasde haalde caɗele guuraɗe to banggue cumuji ɗi Boubacar cumuji ɗi bonni gaga pafoji kalɗa ɗi holdande joomen koye mumen poti darnade koye mumen beele koko mbiɗa e mirde Diallo ko ene wawi ɗum yonde walla ko foti ko fiyede kalisaji ha heewa saabu en jewde hawɗuma Mbow en Mamadou Inel Salif e woɗɓe waɓe noon bacci galel en wonde kañen ndendini kalisaji fodde million ngaji gam remde ladde nde eyyi million ngaji ɗi ne mbawi renninede ladde nde reeme kono so tawi beela fade ha ladde wona e somde ne reeme ɗum ala ko firti kono kala ko wawi hen wonde temedere nde fof 90 ɗe ko yimɓe ɓe poti etanade koye mumen soɓe etanaki koye mumen min mbimi ko yawtata hunde fof laamu ñande fof laamu enen mbannen koye men sen mbannani koye men yata dépend huuɗa ka wonɓe e nder wayno Jolof en walla timɓe tan ko gaynakaɗo woni ɗo hay joom bitik foti ko remoyde saabu so bitik kaake ɗe ummima ɗon rustun ɓurɗo hewde woni koye e nder kaake so yimɓeɓe ummima ɗon ɓarima nokkuji goɗɗi tan jomumen jooɗo ɗon jooɗi kamɓe foti ko remde maire uji ɗi noon kamɓe koye mabɓe yo joomam yaafo en woni hen toppitaki bon ko haalate ko saabu sinno ɓe kirjinno ɗum tan waɗete saabu hay so ɓe mbaɗani financé yo mbaɗani autoji yo reme so mbiyama hande ko dawol yontere fof woodi maire ari wi hande ko ɗon dawaten ni mbaɗaten yalten dépense tottira walla mbo wawa walla bawɗo ko jontaɗo bawɗo wadde hen hoore mum addan yimɓe dammol wala ɗo tan mbima hirsan ɗumen ɗum ma itta ha laaɓa saabu ñande jiyam ɓene ndi mbimi ɗum de sinno ko pucci 5 gonnoɗo pucci fof ma yaha 1 kilométre so remi ɗum ha gasi jippo ya lawol muɗum so goni pucci 5 wona kilométre 5 wonat wadde ɗum ina weeɓi liggade satta hen a jarama yewta men gasi namdal tugatal cekkitel onon yaaɓe ɓe wonen ɓe ganduɗa ma arte mumen beele goto foof ko naggue woto tan sodata gaari gotiri walla ne wawi dañde naggue sodata gaari walla hono ɗum yaari eyyi codgol ngol won sodɓe 4 debbi foti potti kolte 5 walla kolte 4 codori gaari kala halti wadde ala ɗo fawi eyyi kono noon mbeɗa andi Haruna noon e Aliou eɓe joguino hen jinguere mawde saabu won winoɓen cooda gayi kala halɗi ha laaɓa mbatta ɗum wayno commerçant he saabu won gayi gaddaɗi ɗo jeeyata ɗo million ngaji taw ko Sénégal naaɓe taw ko Sénégal naaɓe jeeyaɗo million ngaji 5 Haruna wiɗi men tan ko 4 ngala ko par gotel tan yeyete goto fof daña hen min en personne coɗmi gayi 2 kono won wiɓe arɓe min kam mi hawriti hen mi nanino hen goto ko neɗɗo ari ha tawimi ɗon biro mbiɗa wonde haara mi jooɗi wi sohli gayi sappo wiɗima ala wawa wonde gaari gotori keɓta yimɓe sohluɓe so arti yeyta ga eyyi so ari yeey fawa e dow bandum en fawa e dow bandum en
ajam Boubacar Djibril Wade Sow walla Boubacar Tata won hen ko ɗo ummanoɓe tigui Bamba Tally Diallo yaha to ko daña arta ɗo kadi koko yeyete yo Allah newnu hol wasiye pamta e fedde nde e soɗɓe nayyi e jogoɓe sodorde ɓe janggo. eyi wasiya paami fedde nde ko yidde wiide Harouna Gala e Aliou Dembourou ko kamɓe goni ardiɓe fedde nde minen yahanoɓe de min de e banggue hooram wonnoɓe gaddi amen ɗo min ganda kala ɗo dariɗa beela ɓe padma ha gara ɗum ni nem cakanani ɗum bon kadi ɗo ɓe gari ko ñamde ko yarate ko laamu foti jogade walla kadi kamɓe ɗum ɓe ngala hen kamɓe tan coodata totta yimɓe. hol hunde ɓe jaadunoɗaɓe hollane mabɓe? jaadunomi ko Harouna Gala Aliou Dembourou e Sidi Ba e Talla o e maire Payarnajo o e Ibrahim Sow ɓeɗo min jaaduno. Salih heno hen Salih ene hen hol konngol panta e yeeɓiyankoɓe Pinde TV mbaynoɗa yewtere nde gasi e scène national? eyi mbaynortomi tan mi wona fanniyanke banggue haala so tawi wonko juuma hen tawi wonko weñi hen ko neɗɗo wayi noon heddi gaynako yoɓe yimɓe jaggu hen juuɗe men sappo saabu min jimen gayna ɓe bagage moɓe jogui o mi haalani nayi de mi haalani bayli kalim danka hakkude huuɓere goɗɗum e goɗɗum e hakkude huuɓere oto ɓe jogui hen ko gaynako tan wawi ɗum yaltinde gaynako kan wawi ɗum yaltin tawi jomumen ne miijaki noon fende dawde jooɗo ala pentaka haɓɓat sentirma ha teeɗa ñalla darade guesa subaka hiir. a jarama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinde TV heeɗiyankoɓe haalirde gandiyankoɓe dolla Sénégal Boubacar Djibril Wade Sow gaynako mawɗo kanko mbaɗɗen hande yewtere yawnti e jewte kewɗe ɗe mbaɗɗen makko guila hanki tawi wona hande darade habde e basal kaɓowo e basal wendorta dawɗo law jiɗɗo firtude hunde Allah tawti ɗum hen caliɗo yawawi gollantoɗo leñol baɗɗo saabi Allah jomutoɗo jafotoɗo ngolɗo lawol o yeehi Brésil e ballal Allah e ballal hawnaɗo Gallo e Aliou Dembourou yo Allah junno balɗe moƴƴina battande o watta o e leydi Sénégal mbaɗɗen makko ɗo koɗo galle Djiby Dieng jogui caméra o Ali Fall monta ko ɗo ka ten ha lawgol ngol so Allah lamɗo jaaɓi.